بسم الله وصلى الله وسلم على نبيه الكريم. من شيخنا الشيخ حبيب لي حفظك الله عز وجل ورعاك. نام دل من قرونين قال كوكو يويتي اهم دعوة كونغول دعوة كونغول فيرة إبولار الدعوة إلى الله من جدي كلين جاوتنا أمن كالنا أمن كم مغول كويتا الدعوة إلى الله تقل فيرة دوم إبولار numoni namdal men garwaningal wala tabere men arwaninde ko wiyete ad-da'watu ila Allah ihimmu dum ko dum men jidi wonande be jang tono da men jazakum Allah azza wa jalla khair. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillahi wa ala alihi. Bandirabe serembe e almukbe bandirabe e sehilabe e hedatobe e rewindibe ono fof min mbi on assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min gardina noon salminanu ndu kofne ɗe sereɓe men hohoɓe men ganduɗa kañum en goni ardiɓe men woni al ustaz cheikhul jalil al waqnour, cheikh alpha moussa aw, cheikh mahi, cheikh omar dia, شيخ أبو أنس، شيخ إسماعيل قيثة، شيخ علي حاشئا عن علي شخصيا بندرا بهديب بندرا ما شاء الله تاو هكا لم تيري مؤمن صحوها بلم تامر هكا نوري هديب بي فوقها هكا إن شاء الله كدي هو بين هن بمن عند نحن من عند من الحال مود من ونقول شيخ ماهي أن شيخ أبو أنس أن الله دران توي من جيد وجه لوجه كنون كم من عند بكده ما شاء الله رب العالمين. دونك من بلتي من في هاي سو من غنا هاندو إن تكتير دوم كنو من جبري دوم سبو sabu yamiraare immonde cheikh men ciarno mawɗo men gardiɗo men ceerno alpha moussa aw kono noon kam sonno saago amen tottetano ɗum ko kanko e hoore makko sabu ɗum mawdu poɗɗo ni wadde fayida mawnude fottute ɗum ko mawɓe ɓe woni mawniraaɓe men koyno ceerno kanko ceerno alpha e waɓino makko ni. كونوا على كل حال نستعين بالله من بلتني ما قرأ عن الشيخ علي يعلى بيدنا عن التوفيق بصبصا في العلم والجسم ونعم الله سبحانه وتعالى كدي مجموعة يا الله نوم تو انت من النوت يعني يتو كدي دنتنغل كو سوسا تو نوكشت كو يا الله ودوم وكل وانا والله فد ولا عند برك سلت سلت نور دندانغال موتيريج سلت مها كو يمبي نيمسي فوف يا تاو كو ويده دوم ليلي واد دوم ادي نياغو دوم الله سبحانه وتعالى الله وداني دوم من بيدا نون لامدال غدنانغال وني هنكو وني دعوه دعوته وني نودانو nde wonno ala ko wawi gasde hakkunde yimɓe taw noddodiraji ɗum waɗi ɗum woni fayida da'wa haade ala ko wawata gasde hakkunde yimɓe taw noddodirani alay saabu noddodira ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala hikma makko o waɗiri noon ɗum waɗi kisa o neli nelaɓe ɓe yo gon noddoɓe kañumen ɗum waɗi nelaɗo mo jiɗa fof ko noddowo ɗum waɗi meccal ɓurgal mawnude e mecce noddandu ko hen jeeya jonno nelaɓe ɓe ko ɗum woni koye golle mabɓe gorondi golle mabɓe jeeya noddude nde wonno haade ñawore koma neɗɗo nodde taw haalane ewa so fuɗɗo hankkadi haalede ko fawto hen ko so noddandu yettaki neɗɗo en jogui ganto e wasde notade ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala nelinaɓeɓe o wi noddane kam jiyaɓam ɓe yo gaare am yo gar wottiɗi ndemi ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala manti e noddoɓe ɓe e noddandu ndu foof o wi
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Notugol noddandu noddandu Allah ko hen manu dajate wala yaazu billahi kadi waase notar ne fer ko hen malki su dajate wadi Allah wi'en ala burdo ngarbude kongol e noddudo faade Allah waddi hen golle moddi de wono noddandu yaadata ko golle moddi so noddandu yaadane golle moddi noddandu feewata du wadi amila salih da golli golle moje kadi la budda jeeda e julbe an identification maada woni carte d'identité maada ko muslim o qala innani min al muslimin e ba sa jogade ko biata shuur bi naqs ko complexe juldo jogata ko complexe kanyum fegni na islam mudu dum non noddandu ko faddu woni tigrigi golle annabade ko dum woni kadi golle lumtibe annabade gandal gal so dañama so noddaka nafata ne wonta tan kadi kono diñor tan naftostaki dum non ala sago ma yalta yaltinta gandal ko noddandu faade Allah subhanahu wa ta'ala dum non Cheikh Ali ngartene o joodi mo inshallah teddude السلام عليكم ورحمة الله أما أرى الندان فادي الله سبحانه وتعالى ينيهن أرى الثن وددوا مثل النباك النباك فوان دي ندان ينيهن أرى المؤلم نفوار ونند أدن أفف ونند ويندر لفف ينيهن النباك ودد لم تصدقوا فوق ندان nelde dumen cara caaka e aduna he noddobe faade Allah subhanahu wa ta'ala ngam yoni faayida noddan tan enen ga ngodden ga so tawi en goni do en ji sunna melado sallallahu alaihi wasallam wala en ji l'islam taw yettima en en jibinama hen ha en ganda ido cikkama taw to iwito burani en hen ko noddan wadi dum do yoni faayida noddan so neɗɗo ko joom hakkille hande ɓeeɗo sahabatul kiram ridwanullahi alayhim sen ƴeewi nela sallallahu alayhi wa sallam ɗacciɓe ɗo noɓe cardi ɗum ɓe jokki golle ɗum ɗo on holluma fayida noddama nde wono nela sallallahu alayhi wa sallam tongodiriɓe koye golle tongodiriɓe koye golle tongodiraniɓe e shahsu mum al karim o tongodiraniɓe e ɓandu makko o tongodiriɓe koye golle makko ɗono koye golle da'wa o noddanu ndu wawata yaade amma so tawi yimɓe tongodirama e ɓandu neɗɗo toon golle jaltata ɗo ni ɓe gontata tan ko neɗɗo o tan ha ene kaala tan ene kaala mo mbatta haydara kono so tongodirama e golle a yiyat golle ñaa ɗum waɗi Aboubacry Siddiq radiallahu anhu yaawi famde ɗum lela sallallahu alayhi wa sallam yalti aduna hi rafiqul ala ko ɗon ɗon o holli yimɓeɓe dewannoɗo Muhammad yo andu Muhammad mayi dewannoɗo Allah yo andu Muhammad adduno ko golle golle ɗe ko jokkoje gaare haaji hen ayi o continue woni konu lela sallallahu alayhi wa sallam hebluno en arde Usama o waɗi ɗum inba fokkiti wondude jenese kecco delem ɗum ɗo ko holludema ko da'wa ɗum jeeyi ko noddude faade Allah subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi ari tawi en ha ga e afrique en kaɓaka en cippiraka enen fof natɗen hen heddi noon eɗen jahkadi enen eɗen jettinoya goto fof ene yettina goɗɗo ɗum ɗum ɗo tan yoni e ɓural noddandu faade Allah subhanahu wa ta'ala la sallallahu alayhi wa sallam eɗen gandi gurdam makko ɗo jooɗi fof koye noddu ɗo woni ɗo jooɗi foof
koy koy siftinde owoni donc ɗum ɗo henna ko ganduɗa enen ko won gueɗe hankkadi ƴiyeɗe ko gandade kono noon sen ji famamuya mawɓe l'islam mo jiɗa foof ko noddowo ganda ndekete da'wa noddandu wona cahan so yimɓe cagguinima e noddandu tan hay hunde ala ko yahata so jii ndeɗo ruññande hande l'islam e banggue sunna so jii ndeɗo ruññande jibini ɗum ko da'wa ko noddandu en jii ndeɗo ruññande guilay mawɓe guilay jamanu almameɓe eɗen galli nde haade almameɓe arde no diwano wano yimɓe hankkadi ko ruttunoɓe jahiliya saaha foof nalla sallah ai sallam wiyata ni ɓe allah nelata e hoore kala temedere hitande ɓen kesɗihine fiya ko dine o imameɓe woni harakat al aimma fi fouta jiiɗen ɗenɗon golle mawɗe ɗinɗon harakaji kadi ne gonno to banggue nigéria en ne gonno nokkuji limtilimtinɗi e meɗen donc ɗum ɗo ko noddandu faade allah subhanahu wa taala ɗum waɗi jii ɓenne nde ɓenni noddandu seremɓe men rewɓe hen woɗɓe kañum foof ko ruh noddandu ruhul jihad o woni muɗumen kañumen inni yujahidun bi sayfi wa sinan joni kala ko mbawɗe wawde haalde e jihadiji muɗumen kono kam eɗen gandi vraiment wonɗo nanni l'islam taw l'islam alano ɗo ɗum waɗi ɗum ɗon ko hunde himmude andude no fewi ko wayno cheikh Oumarul Fouti hen kala ko mbawɗe haalde e ahɗawuji goɗɗi e nder jihad walla gueɗe bane bana kono kam eɗen gandi eɗen mbawi wiide ko nawayaji moƴƴi immini ɗumen te kadi ko golle moƴƴe mbaɗi par ce que won nokkuji ɗi ganduɗa galano l'islam kañumen nanni toon l'islam o ewa heddo ko goɗɗum donc ɗum ɗon ko noddandu ɗi ganduɗa e mawɓe men ɓe tubakoɓe gaari ko noddandu faade allah heddi ɗo l'islam o ala fo no kaɓoraki donc so kaɓi duuɗe kaɓi foof kono noddandu ngu en heddi yimɓe ene jaaha ene jettina ɗum ene jettina je dowɗo ɗum ɗo holli en fayida noddandu faade allah kam ɗum hande so keddima hen ha sunna yettima hen eɗen gandi ɗum ɗo ko fayida mawɗo koye fayidaji noddandu faade allah subhanahu wa taala je ɗum noon wadde en kanno ɗo inchallah o jowo kadi teddude inchallah ɗumno mbo sikki rawawi addude lamdal gongal inchallah machallah tabarakallah cheikh men cheikh Habib Ly a haali tigue wonande ɓuural noddude fewde allah subhanahu wa taala a jangtima wonande ko golle annabaɓe allah noddude fewde allah subhanahu wa taala a haali kadi ɓuural noddude fewde allah nde tawno allah wi waman ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin ala ɓurɗo yodde konngol e on noddude fewde allah o golli golle moƴƴe o wi kadi wonande kanko o jeeya ko e jebbilaniɓe allah jaɓɓe allah woni julɓe hay goto ɓuranimbo yodde konngol hay goto faɗɗanimbo konngol cheikh men cheikh Habib Ly caggal jangtade mo wonande himmude noddude fewde allah e ɓural noddude fewde allah namdal dewgal hen beele noddude fewde allah ko farilla walla wona farilla walla wonde wonata farilla ɗum woni namdal men ɗimmal alhamdulillah jasakumullahu kulla khair wallahi noddandu faade allah subhanahu wa taala ɗo gandirɗe ene foof ni ko wiyete ko farilla kono ko farilla lomtodirteɗo eyi ene woodi farilla mo ganduɗa lomtodirta goto foof ma waɗa ɗum amma noddandu faade allah ko farilla lomtodirteɗo so woodi daraniɓe ɗum woni lomtodirɗe dental ene wawi lomtade dental neɗɗo ene wawi hen lomtade neɗɗo kono noon ene foof so en ɗacci ken bakkodinoɓe kono so woodi daraniɓe ɗum ewa lomtima heddiɓeɓe donc da'wa ko fardu kifaya ɓe sifa amma kono noon won waktu jono gonowo kadi wontata kadi farilla e moni kala goto foof noon fodde tolno mum eyi neɗɗo yeraki noddata kono noon ko fodde tolno mum goto foof omo ganduɗa kañum noddadu mum foti hadde koye hoore mum
noddata tan ko hoore mum, goɗɗo mo ganduɗa foti noddude ko galle mum kañum e ɓesgu mum, goto ko ganduɗa koye leegal mum, goɗɗo mo ganduɗa koye wuro mum, goɗɗo mo ganduɗa noddaɗo mum ene wawi yaade ha wona diwan, goɗɗo mo ganduɗa noddaɗo mum e wawi wonde leydi no wurno, goɗɗo mo ganduɗa e wawi wonde continent no wurno, ila akhiri ha wona da'wa alamiya. Ko hon noon tan ɗum koye sifaji noddaɗo ɗo foti waade. Donc wonɗo tolnoto hen wonɓe ganduɗa ko farilla e mum noddaɗo ɗum wonde da'wa alamiya, wonɓe ganduɗa ko mahalliya manadiqiya ila akhirihi, ɗum ɗon ko hunde andade. Donc da'wa fodde famamuya men hen ko noddadu ɗo ganduɗa ko fardu kifaya, so tawi eɗen wo ida qama bihi lbadu saqada ani lbaqi, ne so ɗum fo ɗaccede bakkudina, won surtout e ulama en e fuqaha en ɓe ganduɗa ko kañumen woni ɓe Allah subhanahu wa taala resdi gandal l'islam inchallah. inchallah fa tabarakallah cheikhna cheikh habib li ahsana llah ileyk. caggal ne jangtiɗa wonande da'wa ko farilla lomtodirteɗo, so yimɓe foof goppi bakkudinat e sahana wona farilla tuɗɗiɗo e neɗɗo o e hoore mum. cheikhna cheikh habib li, hoto neɗɗo tolnoto to banggue gandal ha wona noddowo fewde Allah, e somo nodda fewde Allah holko hani fuɗɗorade, ko ɗum woni namdal dewgal heeɗi o Allah wattofi. waaleykum salam wa rahmatullah cheikh aley, jasakumllahu khaira. ɗo neɗɗo tolnoto ha wona noddowo, julɗo o ko andude farilla ko noddata ko, ko noddata e mum ko o anda ɗum. So andi ɗum o foti wonde noddowo. So tawi ko noddata ko a anda ko noddate ko, c'est à dire en cas julɗo masalan a janggani ko mbiyaten ko a janggani a tarani, kono aɗa yiɗi an a fotani wonde noddowo ka noddateɗo, an poɗɗa ho hettade wona wiide aɗa haala aɗa nodda yimɓe. eyyi walla jangde ma woɗɗani, eyyi an a fotani wiide aɗa wona noddowo. Foti wonde noddowo ko janguɗo faami, o yetti e niveau mo ganduɗa yimɓe ene gandi omo andi sunnaji, omo andi farillaji, omo andi sunnaji, omo andi jiɗaɗi, omo andi no noddirte, o jangi o andi hayno noddirte, woni hiima needi muɗum, oɗo woni poɗɗo wonde noddowo. eyyi kono noon kono mbinoɗen nane ni, kono goto foof kadi so yii fodde cetta mo andi o foti noddude e ɗum ɗon, kono o noddata ko ɓe o wonɓe less makko e ɗum, o yahata omo yeddu omo o foɗode konguɗi e wonɓe dow makko e ɗum wawɓe jangguindemo. eyyi saabu seeɗa mo andi o wiya kankone ɗum ɗon ko hay goto ɓuranimo hen ala. eyyi donc foti wonde noddowo ko janguɗo paamɗo, eyyi oɗo diine o ko diine famamuya. kala mo famani ko yeehete ko fotani wonde noddowo, foti wonde ko almudu keɗotoɗo naftortoɗo. ene wonno diine o ko diine fiqhu, ko fiqhu din, wiyama fiqhu din. ɗum Allah wiyen wo ma kana almuminuna li yanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din. tafaqahu fi din, mo ala fiqhu din wawa wonde noddowo. alay saago neɗɗo wona faqih, woni wona faqih fi lqur'an, wona faqih fi haala la sallah alih sallam e sunna la sallah alih sallam, wona faqih e kutubul fiqhi ganda ɗum ko nden wonata da'iya tigi rigui. ko heddi ko noon so tawi on ko ganduɗa hen aɗa jubbiɗa aɗa jubbiɗa aɗa jubbiɗa, ɗum ɗon kadi aɗa nodda fodde hen tolnomaɗa. neɗɗo dal foti andude ko damme mum ɗo tolni. eyyi nde wonnoon mo famani, sa wi aɗa nawa hoorema e niveau ma yettaki, heddoto ko lorata ko gaddanta l'islam lor ɓurata hewde ko gaddanɗa l'islam nafoore. ɗum waɗi neɗɗo surtout so ɓuuri tinnade woni ɓuuri wonde tinnotoɗo ni ko gandowo ni min mboɗo yettiɗo ko mankina hoore mum ɗon, wona poɗodirteɗo e yaade dow. ɗum waɗi hadise on ɗon lasalah wiyata yo Allah yurmo neɗɗo ganduɗo ɗo tolno mum ngakkine hoore mum tolno o. ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa
رحمه الله من عرف قدره وقف دونه لنكه دهم للفيل أم إن يها استفتوا كوين ونردان إذا بانه بانجي جندل لس إكنا دهن على خبرنا سلهود إذا كو سكوبام إذا فامنا فام نود إذا فامي فامنا فام نود نون وان ده بود لستر كونغول نردان إن يكو ني والله هني لنكر كهود وان ده إن شاء الله دوا دي جول أو دان ستوي أجنجي faami ko nyanguda ko ala foti noddude fodde on don tolno e joon non accida jeybe maydano yaabe made hen tahassusu jangi faami himbe fo ciadani dum dum dude mudum en ciadani dum zumala uji mo ciadani dum ben don basta fo dum der dum dum kono annene kada ala nodda fodde so tay tulda ko noddude gallema wala noddude huwa binnebe honoma ada faamna dum en wa walla jangude seeda honoma odon bada munaqasa odon noddundira hen odon pamde dum kadi ko hunde bangi kono amma noddan mu beten ko kadaaya wonde cerno noddowo faade Allah subhanahu wa ta'ala yimbe ene kedo en foti ene naftoro ko halal ko dum ala tawo esba famde Qur'an janga Qur'an pamadu janga halala sallallahu alaihi wasallam pama hen ko buri himmude ko buri ardade wala foko himmi Allah sallallahu alaihi wasallam foko himmi wala pama ko buri soxlede ko e bangue bangeji ngurdataadi gonga neddo wawa andide fof ko non bangeji di noddirtaadi wala di ko woni maccerma to bura tinnaade hen ha yimbe cedoro ma hen ko noddata ko ko ni a yettima eni o wawde noddude ko heddi ko non ko no mbiide ni tolno tan tolnoɗa fo fodde galle ma fodde legal ma fodde sehilaɓe ma ɗum ɗon aɗa wawi wonde ɗum ɗon ɗum ko almudago yarata ko almudago a wona taw billitaɗo e wawde noddude yimɓe inchallah فتبارك الله شيخنا شيخ حبيب لي احسن الله اليك e wadde firti ko neɗɗo baɗo wa da'wa ina foti andude wonande to tolni e to bangue da'wa mum fotani bellade ko woni dow mum nde tawno haqiqatan ko ɗum woni ko addani yimɓe caɗele e oɗo dumunna e oɗo saaha mo gonɗen joni cheikhna cheikh habib li ahsanallah ileyk neɗɗo sombo waɗa da'wa holko hani fuɗɗorade e da'wa makko e hol sifa mbo neɗɗo noddowo fewde Allah hani jogade hol sifa mbo foti sifade beele na hani o wona ƴettatoɗo beele na hani o wona joftotoɗo beele na hani o wona kuɗowo hol sifa mbo foti sifade jasakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah ustad Ali jasakallah kulla khair. Wallahi neɗɗo hani fuɗɗorade hoore mum ko adi goɗɗo tinnuɗa e hoorema tinnuɗa caggal andi gollirde nde wonno Qur'an nan ɗon heewi ko ñii ɓe gollirta eɗen gandi tikkere nde ganduɗa heptima yahudiyankoɓe fof ko andude wasa gollirde ɗum woni almagdubu alayhim ñangi kadi a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ɗum fof ko en mbiyete wonande surtout jiɗɗo noddude faade Allah wadde ɗum meccal mum donc fuɗɗoro hoore makko taw ji kadi yo rewon hen bandi ko en wandir ashirataka al aqrabin la yani bandiraɓe en jabde walla salade o hal noddata woɗɓe wonde firtani sa jirtinde bande en fuɗɗoro bande en hoorema caggal ɗum bande en non ko yo bande en nan firtani so bande en jaɓani a fotani halloyde goɗɗo a halloyde goɗɗo ɗum waɗi sen ji inla ɗum sallallahu alayhi wa sallam en ji fuɗɗori ko hoore mum kañum kam ko Allah fewnan ɗum hoore mum caggal ɗumen ji nde woddi bandumen haalan ɗumen salade ɓe haɗani mo noddanmo ko continue yaade mo noddoya woɗɗe ha ɓen gaari jantodiri e makko kañumen foof ha Allah hokki o polgu en ji ɗum ɗon donc ɗum ɗon neɗɗo fuɗɗorto ko hoore mum rewna hen ɓesgu mum rewna hen bandumen heddiɓe go fo nana heddo jabgol koye junngo Allah woni mo Allah hajan hen peewal feewa mo Allah hajan hen peewal wona a yettini ɗum kam ɗum woni sa do woto deƴƴu woto ɗaccu bande en ndiwa paya to wonɓe taw ene yooɓe nan dennan gol so jabde nde wona e juuɗe maɓɓe woni wona e juuɗe ma woni inna aleyka illa albalag
sudum ini an cifortoda an da'iya noddo faade Allah bal mom si ko tabay da'iya ko ko dum tabani e kala jul se heddi hakke ne tenti e noddo faade Allah subhanahu wa ta'ala kono kam ko dum tabay e kala jul jul wonata samhan wonata neddo newido newido newno moddo demgal mo ganduda halata ko boni so wona taw ko fergutere gollata ko boni so wona taw ko fergutere haade wona ma'sum yahata ko boni so wona taw ko fergutere do wadi so dum hepti mom o dogana Allah o rutto o wona munibe ila Allah subhanahu wa ta'ala o yafnu Allah o nimsa do wadi Allah sallallahu alaihi wasallam ko dum jengini en ji ala ko wadaka to makka ala ko wiyaka ala ko takkaka ala ko sosanaka en ji wondi be makko ala ko badaka ala ko biyaka ala ko sosanaka ben kam dawno ben gala hewbe hen kurej mo holobe wala gala dum kurej en ji piyam yattam en jennam mbaram en ji sumaya wul shahidati fil islam yumun Ammar ibn Yasir donc inji jogon ko bade inji sallallahu alaihi wasallam wiyama ko bilejo wiyama ko penaw wiyama ko tajaw en dam wiyama ko dundo fof yettina la sallallahu alaihi wasallam witima wiyano dum be eden gandi de kambe wiyo be e koy mabbe be gandi ko wal gaw fihi tan la'allakum taghlibu ko ndukke goga majje tan ko gandi dum ala en laado sabu kambe gotem fof so fini so dañi haaju ene yahayna laado so ko jibori dum ene yahayna laado kambe yobbe ene laado ko penowo ko tan yow en dum ko bileje ko kangaado ko kaza ko kaza ko ni laado sallallahu alaihi wasallam en ji meeda yoftade wonande famdi dole de wonande heewi dole de bal bom de heewi dole de buri yurmaade be buri nafde be buri newnande be ene waade e mabbe ndekete en ji ko ure mawnude ko ñande fatu makka nde ɓe ndendina o wiɓe ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum qurayshen ko ɓe ndendina goto fof ƴattotonoɗo mo ne andi jennannoɗo mo ne andi gaybinannoɗo mo ne andi toñannoɗo mo ne andi barnoɗo sahaba makko ne andi goto fof ene andi ko waɗi so wiɓe onon hande ko jikkuɗo mbaɗami on eɓe gandi goto fof ene andi soyo ɓama jobdi muɗum ñande hen waltata ɗo waltoyde wala haɗo kono noon ɗo wiɓe noon mbimo ahon karimun wabnu ahin karim woni ko inhabu fa antumu ɗulaka ɓe mo ɗulaka hen o yaafiɓe eyyi so wona hen ɓe yimɓe catta ɓe tuɗno donc ɓen ɗon la sallallahu alayhi wa sallam ko ñiltinirta ɗum addani Allah subhanahu wa taala wiiɗen لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه ولا اسوه حسنه نيتل دال موديال سو نكرام فيتي كو اين كو بانجي فوفو نيمتينت نيمتينتا موتان نجولو مكو ولا كورك مكو ولا بورتير مكو ولا صفا مكو وار مكو ولا جد بانون ولا دوله مكو ولا كذا الا نيمتنا مكدي جيكو مكو جيكو مكو نيوار مكو muñal makko mernare makko ko wiyete ɗurnade mo ko wiyete nde wonno biyowo o ɓe mbi ha aɗen kaali ko ɓooyi ɓe mbi haala bonka koto iwito jeeya wona to fayito ɗum waɗi da'iya wonata ƴattotoɗo da'iya wonata jennowo da'iya wonata gaybinowo da'iya wonata bal bom wonata haccakowo eyi sabu ɗum hen sa biyowo mo aɗa wawi witade mo fuf ko ɓuri ɗum baɗowomo aɗa wawi wattade mo fuf ko ɓuri ɗum kono noon a dara mo jala eyyi ganda oɗo ko haalata ko koye makko woni wona e ma ana ɗandi ala e ma Allah subahanahu wa taala nandi ala e ma julɓe ɓene kay soɓe teskima baɓe gandu ala e ma saabu ɗum sa jabakimo ɗum tan baɓe gandu ala e ma nde wonno ko jabodiral ngal ko hawwul nafs te julɗo alay saago diwa ɗum ɗum waɗi Allah subahanahu wa taala nde aay mo puɗɗorino ɗen o to jofoy to ene himmi famde ɗo hen ɗo Allah wiyaten قال إني وقال إنني من المسلمين ويقول لا تستوي الحسنة ولا السيئة ما جرى بنا نفرها ما جرى بنا دواء فرد مك ثم الإدفاع بالتي هي أحسن
an duñir bonande de mo yere burni mo jude ay u yaani ni idfa billati huwa alhasan wala billati hiya hasan wala hiya hasana u wi ku idfa bihi ahsan ku bur mo jude ndutirsa sadir ne do an sa dañi so hale mako bun kala e mako humut dum ko timmude so wadi ko boni badnam ko mo ewa so tagi en dab jokka en dab so hadima kokkam so tonima jafudam so tikkanima kuccaima dum do ay hunde ko non webani ko hazun ko lawno hudud nafs yuftade ko hazun nafs dum wadi boccitade hen satti no feewi wadi allah wiide en do idfa billati hi ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun kanahu waliyyun hamid iso yamu joni mo ngangu woni hakkunde ma e mum ya waddu no gido nyallam beruni ser ko haali mo ngangu ala hakkunde mum ko wonko lurundido seeda tan wala ko ko podundido seeda wala ko ko lindudo seeda o kay kam ngangu ala hakkunde mum ha kanahu waliyyun hamid so tay ganyuma ya waddu no gido mani gido nyallam beruni ay ala ko haali wona ganyuma wono mo ganda ko wonko jiburi on tan do ko dir faagudir daga don on potani windir don on biyata kono non ganden allah wonko haalene do webani o ma yulqaha illa alladhina sabaru de ke sabru ko martaba burdo towde e der maratibul ihsan jullu ala sa wono mo nyowo pasa wono mo nyowo adanya resulta la salatan ko muñal hokki dum ko nelabe be fuf ko muñal hokki dum muñi hokki dum ko e du'aten salihin en mujahidin en ulama en fuf ko muñal hokki dum ko muñi ko hen dañi dum do wadi allah wi de ay waja'na min a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru alisa muñal wota dum do alisa sawona muñyo awawa si portu dum e dum non ala so ngadda ak pour wallata ma e muñal ga kedi ko andude ko moftan ma ko moftani ma to allah ko buri labi temede e ko ndanyata do ko sa yoftino to no sa yoftim ak kedi ane makko fu puti wadi allah wi o ma yulqa illa alladhina sabaru o ma yulqa illa huwwan azim dani ha do so na jom ke dal mangal to allah wiyede wasa wisaade wade wasa wattaade ha toñe wasa toñchaade tawa cero tawa surtout tenti e fada wawi witaade huɓuri ɗum aɗani hande so ɗo ƴetti masalan ojo haali ɓurani ko jogade ojo so ɗo yeehi radio haali ɓurani wawde yaade radio so ɗo joɗino télé haali ɓurani wawde joɗoyaade tan kono noon sa ko an ƴewata e dartude ko woni to allah ko ɓuranma ko haalata ɗo ko kala ko aybinma ɗo ma allah ittu ha laaɓa ndewno ɗum an saɗa andi ala e ma yimɓe anduɓe mene gandi ala e ma ɗum hankkadi goɗɗo o ko sikkata hen koko kanko hankkadi ko jeɗaɗo bonande tan ɗum waɗi julɗo noddowo faade allah julɗo foof ni tenti noon e noddowo faade allah il faut o wona muñowo il faut o wona jafotoɗo il faut o wona jokkowo wasa wiide taƴi ɗum fof omo taƴo ɗum il faut o wona wona merdotoɗo won certain golle ɗum ɗo koye gueɗe kimmuɗe hen jeeyaɗo feewi waɗi no esen ƴeewini laaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko noon tan wonno sifu mum en jii taƴinoɓemo fof o jokki ɗumen en jii toñoɓemo o yaafima ɗumen en jii hannoɓemo o hokki ɗumen ɗum noon kanko woni isotul hasanatu liman kana yarjullahu wal yawmal akhir ɗum noon en kalani haala wiide ene tooña ala ko waɗɗe so neɗɗo waɗima ko ya yaafu ɗum dekeɗa an so tawi ko ɗum ɗabba e ma deke a hayti toñje dekeɗa hayti secde ɗum waɗi allah wi en fabima rahmatin min allahi linta lahu walaw kunta fawwan ghalidan qalbi lan faddu min hawlik ɓe tusanno sa woni cekowo jorɗo ɓernde hen ko aɗa huɗa tan aɗa ƴetto aɗa yenna aɗa aybina aɗa furo aɗa hollira doole aɗa hollira gandal aɗa hollira jeeyi aɗa hollira kiliftif ɗum lan faddu min hawlik yimɓe pusat hayso ɓe pusani banggue intérêt ji eɓe lewe ma kono ɓerɗe ɗe eggata e ma gondata e ma ɗum noon yo allah ko en famde ɗum hokkene gollirde ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu ahsana llah ileykum cheikhna wa barakallahu fina wa fikum ɗum noon naam daaƴe foti fuɗɗorade wonande ko hoore mum ko noonne kadi daaƴe ene foti wonande jikkade jikkuji moƴƴi saabu annabi sallallahu alayhi wa sallam ko kañum woni gardiɗo noddoɓe fewde allah subhanahu wa taala a haali jikkuji makko
يوجيك نو كان قال صلى الله عليه وسلم يا الله على عند القران نوار يرمين الله سبحانه وتعالى ود عند برنامج كان قال النبي صلى الله عليه وسلم جيكم اكو مد سو وانا دون دون يم ببي فسانو داعيه مي دا وانا ده حالاني وندي جاتتودو وندي كودو كالو وكو بني wande joftotodo dum hana nani noddo fewde Allah subhanahu wa ta'ala sakano ni noddo fewde Allah tonje noddo fewde Allah ina hani jogade munyal asistini wonande annababe Allah subhanahu wa ta'ala ko dum Allah teddotodo rokkiri wonande mojjereji di Allah subhanahu wa ta'ala rokkibe ko nonne kede noddan noddo fewde Allah be Allah subhanahu wa ta'ala rokki hen wonande mojjereji kewdi شيخنا شيخ حبيب لي احسن الله اليك بل ان الضوء فود الله سبحانه وتعالى ان هاني ونندكل لوت ندردو امم والله بنال نديران امم يلتين دم دين الاسلام ويدوم منند اندي اوانا جولدو بل دم ان هاني ندو نضو فود الله سبحانه وتعالى كدي بل نامدي بل ندو ان وايو غولودي غولال تو غولال غال كو غولال keferagal taw ayaltani dina wala ala hum sallata e din alislam kun woni namdal ga wa alaykum assalam wa rahmatullah shaykh ali hayak allah bayak kunam da do ko julu wana nuru ndira masan nuru ndira ayaltani dum dina enji sahabatul kiram radhiyallahu alayhim dur dinu ha kabiha barundi kon hay goto yaltinaade goddo diine ji Imam Ali ko wadduno e Muawiya ewa e ko hakkunde julɓe ko fewi caggal las hakkunde sunniyankoɓe e khawarij en Imam Ali e khawarij en eko wayno eko wayno kono ala hen biɗɗo goɗɗo ko kefer donc mbarodiri kono hay goto yani goɗɗo o kefer ɗum waɗi jaggirani goɗɗo o kefer ɗum waɗi ɓe dahaka ɓe mbaɗaka maccuɓe jewɗen mabɓe heftaka hayhunde hen jomu noon ene wawi warede ɗum ko hadde woni ko baari donc hay baari wiyetake kefer ala ko haali noon mo lurodirɗa tan e ɗum waji donc ɗum ɗon eɗen pooti hande niveau ji men eɗen pooti ɓeydu niveau ji men no fewi no fewi surtout ganden gonɗen koye aduna mo ganduɗa subhanallah way ko no majje jarani ko no addu awi sorto donc aɗa tarda seeɗa e ɗeɗo gueɗe baaɗi ni ceerno hay goto wonta hay goto wona nande kalta te noddo yiɗi ko notoede ceerno noddo yiɗi kono a wiyata tan minde so yiɗi biwasana non a ƴewatno poɗɗa notoede saadi asalibu dawa lowdi no façon ngaji noddadu ɗum ngo yadata koye zamanu e makan ko kabile lijtihad donc ɗum waɗi juullo o wiyata a lurde neɗɗo tan aɗa yaltinamo ko juulowo korowo aɗa lurde makko juulowo korowo kirniɗo eɗu o waɗani o addani ko ene yaltina e diine ko neɗɗo ene wiye ko murtaddu o addi ko wonko lurdu on tan ko lurɗon ko ene wawi taw an heedi mo hen e gonga walla a heedanimo e gonga kamo heedma e gonga kono an jagguɗa ko an heede e gonga ɗum ɗon watta neɗɗo keferte eɗe gandi o kola sala taw renti hen so juulɗo ko cite juulɗo wiɗo e hema kefer ha goto mon oniɗum soit kala kala ho gonga walla ruttitimama andutita gol ɗo e ma ngol haɗatamo juullattamo hoorde kono noon sa ari bakkat keferagal ruttima e maɗa hayso ɗo juulɗo aɗa hoore hatta sa mawi juuleɗa ɗumiɗa kono noon saɗa weyo noon ko ɗum woni ka tardinɗo hoorema ɗum ko juulɗo woto sentiment nawe ha aɗa hefurɗina mo ndenduɗa diine mi haalata kam mo ndenduɗa aqida e gueɗe baɗum e baɗum tuuma cekadele oto nawe ha aɗa yaltina jomum e diine walla aɗa tuuma ɗum e diine ɗum kam aɗa wawi haalde hunde fof ha heddo ɗum ɗum ko c'est très grave ɗum koye gueɗe ɓurɗe wadde goƴa gaddaniɓe probléme uji probléme taxir wona hunde moƴƴere en ji e lamdal ma ɗimmal ngal par ce que wonko neɗɗo waɗata taw ko gollal kefer ko wonta kefer en ji allah wiyata qouran o man lam yahkum bima anzala llahu fa ulaika humul kafiruna fa ulaika humul zalimuna fa ulaika humul fasiquna nan ɗon kono haɗani subhanallah haɗani ulama en wa ala rasim ibne abbas o innaha kufrun duna kufre
كيف راجل جد يقول وانا جد يقول كيف راجل قلت انه غلط دونك نيت دو جولا دو واي واس نياي دي دين كون هاد وجول هو ورني الله دو خص جنار سن دار سن كو انها كفر دو كفر دونك كو كو تفسير ابن عباس رحمه رضي الله عنه الله كوين كوين هذه مين انا قال كونغودي يدا ندوا بشرك بالله تويلت لانه سجدي خير مسجباني وانا نقول التيان مدينة كهدي سوى يجيه تو الله كم حقكم وكي الله الله أني نوادره مكو إنن علاكو آني الله إنن نياور لي آني ركو الله علاكو آني دوه كدي يمد عليه سوى غندين يمد غلور لغوت الله سبحانه وتعالى كذينكو لمتوود ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك في الله مولا يتشغل إلا لمتوود الحالي وقوم دين داغل سوى sunniyan ko biyo sufiyan ko biyo mulhidina yo dumay gofu fof ko lurdo e lurdo be hen ha itu ndir silama dogo julle sahaba be na sahan ni lurdo ha itu silama ko halena to kor alahi bi do goddo kefer ali meeda wi do muawiya kefer husayn meeda wi do muawiya kefer hasan meeda wi do yazid ko kefer ala ne do wi kee reddi ko jogo so on ko wadi ko wadi ko gol dubinga ete ene ngandi non do may sulmu be mutaammid fujaahu jahannam kon wattaade do kefer hen tasari do wari warte hay so ti hen non ko warte wala to tadi de so tawi war waranaabe njabi ila akhiri kam dum don min kam ko ba ko ciftene waran kam ko ciftene kala bandiraa lourdude en o adden en tumodirde kefraga surtout en sunni en ko ndawno on do kedimi musi ko charu mahi halanno adlu fu en futini gisi kucci ko men gor fof hande jurbe be ngona sunni en ko be hande elle ko be moftani jube sunni en ko ko hensaji hay bo wona juldo moftani dum dum don non so tawi yimɓe ene ndaara ɗum ene poti tinnade koye muɗumen mbasa kaffirde neɗɗo pour tan lurdude ma e muɗum foti noon ko suufihanke walla o wona suufihanke foti ko ndinde aqide walla mo arendani aqide te ene foof kam ndinde aqide fil islamu heddi noon ma sawaibuji jahoji hen woni tuundiji jilloji hen samo samo naatowo hen ɗum woni ɗum alay saago sette tan ɗum woni jom lahda ɗo wiyeten awoni waji wara mukallif tasawi l imani tasawi l iman kono asli o ene foki julɓe suufihenkoɓe fo ko julɓe e awa yaltinde awa yaltinde hay goto kañumne wawa yaltinde donc ko hono noon tan ɗum noon haade hay goto wawa yaltinde hay goto tinnoɗen gurden gurdam moƴƴam moƴƴine zamanu men par ce que mawɓeɓe ligginoma zamanu joni goto foof mataw zamanu mo tolni o ɗum ɗon ko yontuno ko waɗɗi aɗi ɗum waddama ɗum won mawɓe men ɓe ganduɗa mbaddama ko way noon kono ko zamanu o noddiɗo addiɗo hande zamanu o jiiɗa hen e contexte jahannoɗo hanki o wona on yahata hande e aduna he donc alay saago yimɓe jurnito no nawirtani wona yaɗacci fillema wona yaɗu ɗum kono noon ƴewtito setto kadi neɗɗo serta e janggude par ce que aɗa tolno hande e zaman taxfir mbiya oɗo neɗɗo ko kefer kono sa yi haayi yesso ko an hoorema yiyanta hoore ma ganda o wona kefer ganda o wondi ko majjere walla wondi ko bewre walla wondi ko ɗum ko kono kam wona keferaka noon ko ganduɗa ɓuuri hay goɗɗidal heddiɗo kam seyɗade no waɗɗimo an a dañi chance allah eltanima seyɗade maɗa waɗɗakima ɗum waɗi ɗum ɗon ene moƴƴi ndentoɗen luural hakkude men tan ene tacfir baduna e badim walla neɗɗo waɗa gollal keferagal mbiyen ɗum ko mushrik walla mbiyen ɗum ko kafir eyi hay so tawi o waɗi neɗɗo wawi wadde joni hakkude piɓol so ene gandi o shirk walla haɓɓude allah
wala timu yaade et cetera kono dum adda tamu yede musira eh saabi ko wongol o jeyadu dum don ko ciaru ko sen yewti timu dum en gandu dum do sabu dum be habbanno dum ne biye dum do ko sirku be so be biya ko musiko na hada ko wi julbe on julbe en gandi habbanno donc itama hen tawi ko hono de do gede tongu dum do fo gede de ganda sen jengi timu sunna na rasul sallallahu alaihi wasallam en jengi timu gondigal sahaba tan en gandu hen gede hay so men en badanno dum wala ne kala dum en gandu hurufaji be ngurno di enen en guran di don donc kambe e mbay jaggane ngat ko enen en mbaa jaggundire de ngat to dum don donc batte ha bindere no fe yo allah ko en muyo dirde e faamu dirde e faade ke qur'an sun dum do fadi wiyede woto waddum de yal meeda yaltude qur'an sun dum yaltar qur'an sun yaltar qur'an sun ko takfiro so al julo rento ko kafir de julo hono mudum abay dum non awadi an ko batta do ko shirku billah hono hubu ko musika hada gol ndi sa makko e kadar ko kefer mun tra makko kadar ko julo o don hodo ndu ko do diskita mo mo yedda ada halnam o don kay jaraade wiide dum do hen te gadi mi hala ni bangi tawfiro ko riwata joom ko runkinta dum hedaade baado no mani mi hala ni on don bangi ni ko salbiyatu jibilanta indi kalmini ko dum do tan deja ko julo faraade wadde so rutima qur'an sunna ko laabi adde ko Allah donc neddo en wawi wadde gollal ngal wona gollal kefiru wala wona gollal shirku wala wona gollal bidata yaani ya mubtadi ada jaggira wala ya dum do hedde so hay so tengo bangi tan an ciaru dar mu sa dar yi ter yuru men dar dimu kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum kuni daru de ni fof ko en jibin de mawnu de gore fo ndi yernde ko Allah hultinano meeda fidde wonde ko Allah walli dum ha yetti dum donc non tan baro de famanna Allahu alaykum famanna Allahu alayna jere en nyaago to be en jo darta bu yite dum juru yite dum juru darta jo saha nyaawda Allah ya Allah so ayso fanyugo wayta ko rido keddo hakkune ma e hunde so do ittama fa ayat haawete ni an ko wonno hen goto mi fu en haawe hande sa yi sunna ayi de do tibla jahoje bonde ko no ndarde fa dum ni an haawete ni ko wonno ma hen donc ko wonno ma hen ko heddi hen goddo heno donc oro ayur mo tom ballaabu no yeltene kono kanko um heddi hen gollu gongdiruda an hanki hadama nat wonbe ganduda hande ko sunne ko e jaranno dum e warde do so kali ko wona ko so kali dum en abida sunna wala so noddi dum hen en jeddu wardire kon hande ko kanyum won soldata usul donc dum do yewtande way non de hajir o do ko on poiso heddi donc o nyaago no yurmo dum o newo kadi ha o won yintirgal parce que ça fait adou acha wa won yintirgal abata ah sharu pitali ndogete pitali ndogete hazil kidi mama naftasa ko eh tada wate donc dum non ya Allah ko en fam donc gol salam alaykum wa rahmatullah ما شاء الله فتبارك الله أحسن الله إليك حقيقة شيخنا سيفتني تقولان دي داعية وانا همم يلتين دي تقول الله سبحانه وتعالى جول بدين الله بل همم كنود الفعل الله سبحانه وتعالى تجول بنباي لور دي قنون تبانجي يلتين دي نبدو دين الإسلام نكو هون دي موان دي نسأل الله السلامة والرشاد شيخنا شيخ حبيب لي أولا زمان جوني مونغن زمان واتسابوج زمان فيسبوك هنده sernabe e serni kinibe e serndobe fof nan e der WhatsApp Sheikh Nangal Bangal holko woni hen wasiyama de tawno hunde de jibima jiburima wonande yimbe be ngala gandal be goto fof nan e hala goto fof nan e hala hol wasiyama Sheikh Nangal Bangal ma sha Allah tabarakallah ahsana Allah ilek haqiqatan Sheikhna asiftini tig wonande da'iya wana hammumu yaltinde tagor Allah subhanahu wa ta'ala jul bi dina Allah bal hammumu ko nuddu fewde Allah subhanahu wa ta'ala te jul bi tambay lurdude kon non to bangi yaltinde neddo dinul islam dum ko hunde monde nasal Allah salamatu wa rashad Sheikhna Sheikh Habib li o do zamanu joni mo gonden zamanu WhatsApp uji e zamanu Facebook hande sernabe e serni kinibe e serndobe fof nan e der WhatsApp Sheikh Nangal Bangal holko woni hen wasiyama de tawno hunde de jibima jiburima wonande yimbe ngala gandal be goto fof nana hala
والوسي ما شيخنا إن قال بانقل نون شيخنا شيخ حبيب لي أحسن الله إليه هي تقل قال نام دل هل كوني وسي ما ونند إدن دانقل ودو بدعوة هل كوني وسي ما إمومن هل وسي مجغر إلى دن دانقل ودو بدعوة ندو بفعود الله سبحانه وتعالى وصية عامة جزاكم الله عز وجل خير. بندي السلام عليكم ورحمة الله أستاذ علي جزاك الله كل خير. بندي أدونا كو جفن بيركو كو فاكن ياري بور كو لبي كا ملامي جديدي أدو أي هير سردون أدو أي هير سودام أدو أي غانير دون أدو أي غانجام دونك دون نون أدو أي نفسار دون كون أدو أي لوردام wodi wattude hakkille ne himmi no feewi ɗiɗo hannde wasailel chabacat l' ijtimaia ɗi innuɗa ɗo ɗi whatsapp en internet o fof ko yadata hen ene jogii ijabiyat kono sa ƴeewi hen saaji wonande mo wattani hakkille salbiyat uji ɗi ɓuri hewde e mum ɗum waɗi ɓelo ko famde ko ɗum ardi tan kono neɗɗo dal so on banggue yo ƴeew tan yo ardina qourana yeeso mum tan wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna assamaa walbasara walfuada kullu ulaika kana anhu masula jito sa ƴeewi ɗum tan andata machallah ma rento sa ƴeewi to suratu qaf jomiraɗo haalanno ton ko ma yalfiqu min qawli ila lillahi raqibun atid ɗum sa ƴeewi ɗum ma ene haɗma haalde hayko poɗɗa haalde hen saaji saka ka fotani haalde kono noon joñade e nder suudu mum tan hay goto yeddatama whatsapp yeddata facebook yeddata hay ko garɗa ko kañum ko ene heppa ko nannata hen ya haalno ya yimɓe annene jiɗɗa ko yo yimɓe kalana aɗa joñi nder suudu ma aɗa hen saaji balla aɗa hokka hen hay numéro uji ma aɗa wiya ko an woni kaari a woni kaari waliyadu billah kala bonande kokka hen numéro ma adresse uji ma mi woni kaari jumno jumɗo fo yo jaabumi yo wonni yo watte subhanallah ko ɓoccitorede moƴƴere hewde caɗa aɗa andi subhanallah qur'ana ene wiyan afaman zuyina lahu suu amalihi fa ra'ahu hasana ko ɗum woni tan ko heptoto yimɓe hewɓe e ɗum ɗon golle bonɗe ɗe mbatta ɗe cikka koɗe joɗɗe koɗe moƴƴe wowno ko sone ɗo haali ko amnotako walla ko moƴƴani walla ko fewani walla golli ko moƴƴani walla ko fewani suuɗo hen ñaago allah yafuya kono noon ala mi wiyani ni mo janggani o ala ko jangguɗo kay walla biyowo ko noddowo o walla biyowo hay goddani ɗum o ko on daroto ene waɗa adresse mum e bonande min woni kaari min wini min witini subhanallah ɗum ko kufri yat ɗum ko sirki yat ɗum ko bid'e yat ɗum ko chatain ɗum ko ƴettoje ɗum ko jennoje ɗum ko ayibaji ceerno jomum miijotako ko ene haala tan ɗe balɗe so mi yi hen goɗɗo kalannoɗo ene yenna ene ƴetto waddi fasa fasa mataw mum hokki hen adresse makko woodi waji goto kañum noddi mu ene mataw ɗo wiyanno neɗɗo wawiide allah on waɗimo ifham tan ceerno tan haw diƴƴinimo tan haw diƴƴi haw diƴƴi te omo noddi taw ko andi gandal e gueɗe bat noon o jo ene yaaji joni ene yaha te ɗo haali fo mo wiya adresse tan nandi ala cuucuuɗo fo yo noddam o noddimo ceerno o watti komo wiya ko almudo ceerno muɗum o wi ka anga wona almudo ceerno amen kamɓe ɓe duggoto toon aɗa ɗum ɗon déjà so neɗɗo yi ɗum ene foti fof ko fonno jangguinde neɗɗo ko fonno jangguinde neɗɗo fonno jangguinde neɗɗo ko mawɗo sa yi han kadi na a helli fama ko ƴewtitade diina maɗa yaahi ƴewtade gueɗe kalanoɗa bonɗe mbaɗnoɗa bonɗe jahannoɗa bonɗe fof duttoɗa ñagoɗa allah subhanahu wa taala yo allah dande yo allah yaafe danduma e ko arata wattude ko wayi noon donc sa heeɓi whatsapp poɗɗa ko wadde hen ko rewi allah jokki andam sa heeɓi facebook poɗɗa ko wadde hen ko rewi allah jokki andam sa heeɓi adawat uji goɗɗi ɗi ganduɗa aɗa wawi jokkodirɗo yo yimɓe jokkodira e muɗum hen ko rewi allah jokki andam sa wawa
يا صلى الله عليه وسلم أنه من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقول خيرا أو ليصمت. أنا سألنا صلى الله عليه وسلم ودي شرعي قوم عند الله قوم من يلوم الدرنة كحالتكم ساحالتكم عند يا أن شرعي يتلا فوق حالتكم بني كو موسي جولي كو بنا الدين إدو كدم بياكو أمون فيونو دين دون نهول من الفير دون عن حديث كو أين فوف كوصية مادن من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقول خيرا أو ليصمت. تقلنا بعد آية القرآن لا يسمع ولا تقفو ما ليس لك بغيب لآخره ما يلفظ من قوله لا أزده رقيب أتيد من كنتم تونكم بسيطوا بغارم بسيطوا بكذلك فلا بندراد سأندي وعلى حالكم يوجد كان أبلي ذاك إما قال فأهل الدئ في الصمت خير إن شاء الله. ثم المسلم يجول بدنجر الكورة بين الحمد لله الله دي من هذا يوتر لك ان جتيه ان الله سبحانه وتعالى ان ياغني مشيخ من شيخ حبيب لي يو الله سبحانه وتعالى يوم بمجر وانا ركم بل جود بل بطل مجر وانا ركم ان انك دي نفترا دي بيكو نان ان كو يو الله ان نفترا دي الله ركم ان كدي قول لير دي ان الفوف يو الله وانا من مجر ادو الاخر الله نانا من الجنة فردوس الاعداء انه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله كل خير شيخ علي جتيبة من دول ما ما يو الله بير درندي اسم بين ما بيد ما حتى درب وان ان شاء الله بيد ما ارزق جل لك ولا ما جل انا بسم الله ان شاء الله من جتيبة الجنة اغل جياب مشموها وان شاء الله سو جنن كو بندر ابلسن جيدو هن كو منكا ورسنا ونو كو حق لو شاريت ke jamma fomi wana normal burdino haju sel ko yengonno koy lawol ngastu galaga gadi taw hakila renda ko ala sa musibe ulama al banat kamila ma naqas inshallah wajazakumullah kul khair. Assalamu alaikum.